E caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo ɓurnaaɗo winndere, banndiraaɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Pinal TV, gooto kala salminaama innde, tawi ne wonde yettoode. Ko arde du'ondirde e banndiraaɓe ɓe, e waɗde banndiraaɓe ɓe juulmo wuuri, banndiraaɓe men yeeɓooɓe Pinal TV, ɓe funnaange, ɓe hirnaange, ɓe rewo, ɓe worgo, taw kadi ko yiɗɓe Pinal TV no haanirta ni, kamɓe fof ɓe mbiyaama yo en juulmo wuuri. En njii hitaande hikka nde, yo Allah hokku en yidde kitaale keewɗe garooje. Eɗen nduwano denndaangal ardiiɓe Pinal TV, nde Allah yottinta paandaale maɓɓe, nde Allah timminta golle maɓɓe. Eɗen nduwano gollooɓe Pinal TV, dariiɓe jamma e ñalawma, tali cali télé meɗen yeewa. Ɓe njiɗi yo leñol ngol yewtu, ɓe njiɗi yo leñol ngol humpito. Eɗen nduwano ɓe sanne, nde Allah rokkata ɓe cellal, Allah rokka ɓe kadi mbaawka ngam timminde faandaare nde. Eɗen mbiya leñol ngol haa jooni, Pinal TV wonti jelogal maɓɓe, te wonti ƴiiƴam maɓɓe. Nde ɓe tiinnotoo e Pinal TV, mbela ina wuura haa ɓurata woni hannde ɗo. Mbela ma Pinal TV ina ƴellitoo e kala leyɗeele. Mbela ma Pinal TV wontu poofaali meɗen. Mbela ma Pinal TV watta faanoreede hay leƴƴi goɗɗi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Pinal TV, onon fof oɗon calminee, oɗon mbeltanaa, e kadi e jeeɓgol mon sahaa fof, e humpitooji mon sahaa fof, e noddaali mon sahaa fof, oɗon mbiya oɗon njeeɓa Pinal TV, kadi oɗon kollira sahaa fof oɗon mbelti e Pinal TV. Ɗum noon kadi ko noon ngaddirton heen balle mon e Pinal TV. Pinal TV ko cukalel tokosel ngel ngannduɗaa ko ma ngel walle haa ngel waawa ladde, haa ngel waawa tuggaade, ngel waawa daraade, ngel wona sagata cemsembilo, ngel nafta leñol ngol. Ɗum noon sago Allah, sago mooɗon.